wodi gissa ɗon nder gissaji ko fe'i hande ha zamanuji ga'e ɗo, amma ɗum waɗan ko watta duuɓi 40 yago duuɓi 45. wodi derkejo ɗon no o laati hande o atimejo, babirawo mako mayinama daga o pamaro, o lutti hande be dadirawo mako tan. Wakkati o mauni dede o yahan jangirde, dada go habdi be mako yaari mo jangirde o ɗo janga. Nde wakkati o ƴoƴi o mauni hande o ƴoƴi o mari wato dede ko watta bana duuɓi 10 gelle en mbiyata, sey sobiraɓe mako ha jangirde nde o jangata go sobiraɓe mako ɗon jala mo ha mare. Ɗumejum on ɓe ɗon jalda mo, ɓe ɗon mbiya mo heyɓi bumɗo, wato dadirawo mako latti ɗum yitere wore on mari. Ɓe ɗon jala mo kadi be laatago dada mako go yitere wore go, ɓe ɗon jala mo be majum ha l'école ha o jangata go. Zamanu ɗo hiri weti, zamanu ɗo sogga, oɗon muñi wato man ɗo ha o mauni o yahi bana hande en mbiyata l'école secondaire. Nonnon hande inde man be jammore man ɓi bumɗo man ɗo ɓe ɗon jotini nde ɓe ɗo ewna mo be mare dede sobiraɓe mako man ka fu. To ha ɗon go kadi e ɓingel lattingel jurumgel, sei wato man ɗo sheitanu jagnani mo hande dede ko ɓe mbiyata man ɗo ha nafsu mako. Nde sheitanu jagnani mo dede ko ɓe ɗon jancira mo be majum ɗo ha nafsu mako go, sei o fuɗɗi matugo ha nafsu mako, oɗo wanya dadirawo mako go. Allahu akbar, kulni ɗum. O fuɗɗi matugo ha nafsu mako, oɗo wanya dada go. Sei hande to o warti sare ɗo o wiccito o yiɗa hande wondugo be dada man nokkure wore, o yaha o joɗo hande ha nokkure ferewnde. Dada goto hande wari gal jiha o woni man ɗo o ɗakkito, o dilla hande nokkure wonde fere. To dada ƴammo ko waɗi, o wiya wala, ɗum ɗo yahani ha warti jotta kam. To dada wari sera mako o telɓana ɗum, o nyaɗana ɗum, o wiya hande ɓillitamo. To ha yetti kadi o wi hande dada man, min ka jotta kam ta mi suuɗe sam, min ka mi wanyima. Wato o wi dada go banni, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wato o wi dada go min ka mi wanyima. Dada go wimo kai ɓingelam, a sedai a ɓiyam, min bo miɗo yiɗima, wato min dañima sottata, min dañima miɗo yiɗima. E ndaru dada be enɗam. Ɓingel go hande o dogi wigo dada go banni, ha hande wato man oɗon janga l'école wa mako wakkere secondaire go fu, dada go on ɗo walla mo. Amma be non man fu hande o wiyata dada go, min ka jotta ka mi saftima, mi yiɗama. Dada go nde safti, nde o ɗuɗɗini wigo kalimawol man, wiyata mo ɗume on habaru? O wi kai an o a bumɗo, yimɓe pat ɗon jalanmi, ɓe ɗon mbiya dada am bumɗo, ngam man min bo hande mi wanyima, mi yiɗama. To yahi kadi ha warti ɓingel go safti darni l'école mum ha wuro ngo woni go, o suuki o dilli o nasti wuro wongo fere, o dilli nokkure wonde dayinde. Zamanu man ɗo téléphone ji ɗo fecaki bana jonta ɗo, ittisal ɗum en mari jonta ɗo fecaki. To ni a itti duuɓi 45 ha hande hitande nde en goni ɗo, a waɗi lissafi duuɓi 45 a itti, wallahi téléphone ji ɗo ɗum fecaki sam. En poti en mbiyama bana ha men ha ɗo kam téléphone warayta on, téléphone ka waray. To habdi man ɗo ɓuray hande téléphone ji ɗi ɓoggino no nane go, jamanu nane go, kanji bo hande ɓurna maji pat ha hande yimɓe mawɓe on ɗum wonata hande ha yimɓeji gomna. To amma to a hoyi ummago hande lang 2000 wargo jotta ɗo ni a tawan ɗo on téléphone kan janjani ha yimɓe. To ha ɗon go kadi dada go habdi ɗon linya, ɗo tefani ha nana habaru ɓiyum, wato ɗum waɗi hande jisde junde masinta hakkunde mako be dada mako go. Ɗum sabbibini ko watta hande duuɓi 15. Dada anda ha o woni, kanko bo o suuki o dilli o yahi nokkure wonde fere, oɗo janga l'école mako go. O wurti hande en mbiyata sarwusi. Ha o yahi sarwusi go, Allah o fondama ton man kadi, o jangi l'école go seɗɗa, o heɓi hande diplôme wa tonga, o heɓi kugal oɗo huwa hande ha o mauni totton man, ha o te'i ha ton man fu, ha o dañi fu totton. Ɗum waɗi ko watta hande duuɓi 15 ko o sendiri be dada. Nde zamanu soggi, dada go ɗo tefani ha o nani habaru ɓi ko ɗon ha wuro kaza o yahan ha wuro man jotta ka o annini yago ha wuro man. O yahi ha wuro go, oɗo ƴama ha wuro man ni, ha o heɓi goɗɗo on mo andi ha ɓi ko woni go, goɗɗo go holli mo ha ɓi ko woni go. O yahi ha ɓi ko go, Allahu akbar. Nde o yahi ha ɓi ko, o yotti ha ɗon man ɗo, o tappi dammugal sare, sai tawi ɓikkon ɗon no pija ha daldal sare. Ɓikkon go ngari maɓɓiti dammugal sare, ɓe tawi nda hande puldebbo wari hande wato ɗon ha dammugal sare. Sai hande en andi ɓikkon bo dede no ɗabi'a muɗum mba'i. Sai hande puldebbo go ewni ɓikkon go, gare ɓikkoy go, sai kon ngari, o hebbi kon, o musini hande wato tinde makon, wato dede no ɗabi'aji woɓɓe fere mbaɗata. Sai hande o woyi ha ɗon man ɗo bojji ɗuɗɗi. Sai hande oɗo dari be ɓikkon go,
sei baba go ɗon no nana ɓikkon ɗon no pija kanko ɓingel go, nden o nani ɓikkon go ngadi siru o famai ko ɗumejum. Wakkati o wurti daldal sare o yiyayɓe ha daldal sare, o yayɓe ha daldal sare, o tokkiti ha o wari ha yolnde, o wari o tawi nda hande dadirawo mako wari ɗon hande joɗodi be tani ko en ha yolnde sare, wato ɗo woya. Sei kadi o sotti telɓago, o telɓi, o wi ya an puldebbo ɗo, mi tamma hande kam mi sendiri be maɗa, mi doggi mi wari haɗo, kadi bo a sakitiyam a wari haɗɗo heɓa wonna mi ngendam na, ɗume on waddima haɗo? Hato kam dalila maɗa be hande latago ma bumɗo waɗi hande ha e kolam eshuwi, mi doggi wuro man sam mi wurtigo ngam mi wara haɗo mi heɓa mi jammina, nden a sakitiyam haɗo bo a wari ha wonnanam mi ngendamam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, afana Allahu jami'an. De hande o wi dadirawo banni, dadago wiyata mo la ɓingelam mi wonnay ma ngendam, bal innama jawmirawo subhanahu wa ta'ala o doggini koddiroje mako fodde muyo mako, amma na min wonni ma ngendam. Amma be non man fu ɓiyam mi sedata miɗo yiɗima, e ko waddiyam jotta bo hande la Allah tema balɗe am luttuɗe ɗo ɗe pamare, mi wari heɓa mi yi'e, mi anda hande ha a woni, mi yi'e aka ɗum ka hande wato man ɗo mi jaɓɓite, tema to mi lortake kadi bo mi metata wargo balɗe am timman mi anda, kanjum waddiyam ha ɗo ni. O wiyata mo la an to aɗo yiɗiyam ha jotta min kam mi wala haaje ma, mi sottai bana no mi wonno man ɗo ni, mi wala haaje ma ya an dada am, mi wala haaje ma sam, mi yiɗa hande sotto ha ɗo ni dillu. O farti dadirawo mako go, o meedi ɗum, o wi ɗum dilla hande dada go, sei dilli. Wa hakaza dada go ɗo woya hande ummi nangi lawol muɗum dilli, wato sei yurmugo hunde. To ha ɗon man ɗo en keɗu dede ko zaman waddi ɓawo man, afana Allahu jami'an. Yo ɗo dede hande wato man ɗo no wadi be dada mako wakkati yehi yillimo. To kadi ha ɗon man go kadi dada go huuci alhal muɗum mettaɗo, alhal muɗum dujjaɗo, ɗoylaɗo daga to ɓiyum, hunde on lattinde kaye fire ala kulli hal. Dada go warti ɓawo ɗon seɗɗa, piyal ho'i ɗum ɓandu nangi ɗum, wato nyaw. O nyawɗo o nyawɗo o nyawɗo, o yikki hande ha nyaw man ɗo la Allah tema ɗum nyaw ajal, accu hande o windana ɓiyi ko ɗerewol. O wiyata hande dede wato man yimɓe marɓe sirri ha zamanu majum, o wi useni oɗo mari haaje goɗɗo windana mo ni ɗerewol, nden ho'a alkawal bo ɗerewol ngol to ni latake hande ajal mako waɗi, ta ko moyjo maɓɓita ɗerewol ngol ɗo, sei to ɓiyum wari wara hande ɓiyi ko wari wara hande maɓɓita ɗerewol man janga dede ko woni ha magol. Nda harɗon man kadi o heɓi goto nder hande yimɓe wondaɓe efti windana mo ɗerewol man, o yecci ɗum dede kalimaji hande ɗi o mari haaje on man windana mo, on go sei windanimo hande wato man ɗerewol go. Nde on man windanimo ɗerewol ɗo timmini, o ho'ingol hande o sigingol hande ha nder sigaji mako, o wi to ni o maayi ɓe andina ɓiyi ko yo hande o maayinama, e bo wodi ko acci, ɓiyi ko man wara ho'a. To ha ɗon go kadi nyalɗe nder nyalɗe ɗon dogga ha fotaka dada go maayinama hande wato bana no yikkunde mako yehiri. To nde o maayinama hande rahimahallah, Allah cen ɗo hinnomo, nde o maayinama kadi sei hande habaru hewti ɓiyi ko dadirawo maɗa maayinama. O wiyata kayya acceyam o geeto mi wala haaje mako, nden o maayon ngara on mbiyam mina, mi wala haaje mako sam, mi foftima aka ɗum kam mi sendiri be mako, mi heɓi hande ngendamam ɓocoto ha ko tan mi wargo yeeso. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aɗon man o tokki wiigo banni ha sabbibini kadi hande wato man ɗo ɗum hayɗini yimɓe wondaɓe mbiyatamo yo lorta war hande ha wuro ngo dadama woni, wodi ko dadama accanima. O wiyata hande o wala haaji be dede ko dadama ko accanimo, ɗume dadaman mari no wasa ko accana mo. O wi ɓen go banni, ɓe mbimo kai fakat nonnon haqqan ɗon, hande goɗɗo ɗon lattiɗo hande tilimɗo dadama accanima, wodi ko acci ha on man. O wi to wodi o waran, nonnon hande o heɓi wakkatiyel ha wakkati nde ɗum o ferwata hande ha hande o ferwata ha yakeji kuuɗe mako, en mbiyata wakkati o heɓata vacance, o heɓi vacance ha kugal mako, o ummi o wari o yehi ha on mo hande wato man mo dada go acci ɗerewol ha mum go, o yehi ha on man. Nde o yehi ha on man ɗo, on man jaɓɓi mo, on man wiyata mo hande anon ɓi wayne, o wi o nonnon fakat. On man ɗo limtana mo boɗɗi dada mako, kanko bo hande o ɗo surgila on man, o wi acca limtango mo dede hande ko on man limtata ɗo. Wa hakaza kanko ko waddi mo ni o yiɗi o nana ɗumeji mon dada man acci, wato ha yikkunde mako ka o ɗo tamma to ɗum jawdi ma o ho'andi o dillida, e to latti hande ɗum hunde wonde fere bo to nafoore o ho'ande o dillida, ɗo on haaje mako.
on go wiyata mo da ɗerewol ɗo dada ma accanima ɗerewol man ɗo o wita goɗɗo fu hande jangangol ɓawo wade mako sey an ndani kadi ha ɗerewol man kulni ɗum masin derdaɓe am nane ɗum ɗo latti hande wazu ha duniyaru ɓi adamajo sey o wata hakkilo boɗɗum o anda ha hande o yaɓata kosɗe mako heɓa o jammina ha ɗon man ɗo ɓingel gongel maɓɓiti ɗerewol go o jangi ha ɗerewol man dada go hofnimo janganimo silminago hofnimo wiyatamo yaɓiyam mi latake mi geeto yidiyam hande ɓuri satugo hande ha dow maɗa wakkati mi wari ajalam bo wakkati man sam mi ɓuri matugo yidiyam ɓuri satugo ha dow maɗa mi habdi ha mi wi'e hunde wonde feere wakkati mi geeto mi tawi hande mi fotai mi wi'e hunde man la Allah hande ɗum luttan ha ngendam maɗa ɗum sune kerol balɗe maɗa amma mi wi'atama ɗum wakkati hande mi geeto hande mi yi hande ajalam ɓadake on mi tabitini mi mayan mi wi accu mi wi'e ɗum ngam ɗum lattane ɗum wazu ɓawo wade am sey hande dada go wiyatamo yo min o a fini a tawi min on tan hande latti hande saro maɗa baba ma maynama daga a pamaro amma hami yewte qissa ko waɗi baba ma maynama qissa ko waɗi baba ma maynama ɗo nyalade wonde feere min ko e mota min be babirawo maɗa min ɗiɗo tan be maɗa ha nder mota min ɗon mbaɗa jahangal fotaka har ɗon man kadi accident waɗi hande baba maɗa kam maynama ha accident man min bo mi wurti be maɗa ha mota mi wali ha dofta deidai fodde jisje ɗum Allah muyi mi walo ha dofta mi yamɗiti mi heɓti hoore am ɓawo ɗon man kadi an bo wala ko fe'i wala ko tawima sam wa ha kada mi ho'ima en ɗon gondi ha hande a fuɗɗi ladugo ha hande wato mana fuɗɗi yaago nyalade wonde feere aɗo joɗi aɗo fija be hande wato kuɗi be leɗɗe mi wari hande ha mi hooce sey ha ɗon man ɗo ha mi efte sey ha ɗon man a ɓamti kuɗol gol nasti yitere am gol tufi yitere am sey ili ɗo on sabbibini hande yitere am nde ɗo nde laati wato man ɗo mi bumɗo o wi ɗo on sabbibini hande dede ko wumni am yitere mi wari ha mi efte a ɓamti kurol ngol nasti am yitere am ili sababu man ɗo on sabbibini hande mi laati mi bumɗo derke'en ɗon jale ɓe ɗon mbiye hande a ɓi bumɗo kala nde ɓe mbima a ɓi bumɗo a warti a wiyam fu hunde man nde nawammi ha nafsu am lakin hoddirore Allah wa ma sha'a fa'ala kadirraɓe tedduɓe tilɓe heditoɓe se en darna qissa mana ha ɗo ni sey marrare wonde feere to Allah cenɗo yaari en lakin akhiran ko en gasoto ko'e meɗen be derɗaɓe men luttuɓe fu bonani saroji moɗon bonani saroji mon ya derɗaɓe ande ɗum yimɓe tilimɓe on Allah cenɗo tilmini ɓe ta jawneɓe ngam on kisata duniya e l'akhira Allah cenɗo haddu en. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.